weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to kirire jawɓe to kirire jawɓe to ɓokki jawe to daabiya to koɓɓilo to yalalɓe to gudduɗe ko on takusan juula ha e nder galle shérifaɓe to cilone ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie landa IPR woni landa laamuka aleta hande o gonnoɗo horejo landaka holliri tigui wonde démissioni ha laaɓi ene sikka kadi ma landaka nattu wonde wiyede IPR ka watta wiyede ala insafa to leydi Mauritanie ha joni debbo goto e nder rewɓe yanoɓe hijjore hikka nde ko tono yalti aduna guila talata ɓennuɗo to nder juma goto taweteɗo to Médina to leydi Sénégal leydi Angleterre yaltini ballal paybdigal no fewi ngal temedere capanɗe tati e nayyi million taw ko haalis euro faade ka yidde ƴellide cuuɗi cafride leydi Sénégal ha joni to leydi Sénégal gendarmerie mo Kermassar teeɓima toon fedde wuyɓe sagataɓe sappo e tato dartonoɓe wujjude dabaji yimɓe woni tigui jawɗi e baali yimɓe e dartonoɓe kadi wadde ko wiyete trafic chanvre indien to leydi Mali gorko kay puntannoɗo yimɓe kala saaha ene holliri tigui wonde ko ko technicien bâtiment ko fate finition ngaji ene funti yimɓe ne ñamani ɗumen million ngaji kewɗi wiyama teeɓa e oɗo saaha joni omo tawe nder kasomo makka to leydi Ghana fuɗɗima aleda hande o walla joɗima aleda hande o batu seede o watto somme wattoɓe 60 lawol ɓe joɗini noon ko wonande leydi gonka leydi Mali leydi Guinée ha to leydi Burkina Faso to leydi Guinée Conakry délégation onusiana timmuɗo yettima leydi ndi yettima toon aseta hanki o ko fate gonka leydi ɗi to leydi Benin biteɗo Sébastien Ojova ko jooma ngaalu woni l'homme d'affaires mawɗo no fewi dowluɗo ko neɗɗo dawrugol saabu kay omo jeeyano e biriji gembannoɓe yidde addade leydi ɗi e sumgoji bannoɗi 2016 e oɗo saaha joni noon taƴanama duuɓi 5 e kaso omo yoɓa amande temedere e omo yoɓa amande kadi amande ɓuttere no fewi temedere capanɗe jeegom million taw ko franc CFA galle makko noon dendagal jeeyiji makko e ngaalu makko tawetenoɗo waɗama saisi ñande aljuma ɓennuɗo to Congo Brazzaville ko goto e candidat ji jinnoɓe wonde député taw koye landa laamu ka wiyete ko PCT caggal nde o suuti konngude leñama koye heedam heedaw inde makko sortama e liste ɓeena yidnoɓe wonde candidat ji gam wonde député ji e sumgoji tigguere ñande sappo lewru gonɗen ɗum to leydi Gabon landa démocrate ko landa londa dowlu kono fewi ɓe mbaɗi congrès mabɓe aseta hanki o ɓe cuɓima biteɗo Guy Zumba Ndamba gardinoɗo landa ka o waɗama reconduit yo jokku ardade landa ka habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Ukraine to leydi Russie to leydi Pakistan bisimilla mone ketki hoto dirte joni piren pacciren. kala rafi mo Allah addi kanko jomiraɗo omo tellini kene safra ɗum hano hannirta ni an mo ƴiƴama dogata e nder ɓandu muɗum hano hannirta ni an tugiɗo an kofiɗo an mo yahata juma yahata jama dunkuɗo jokkoyde en ɗam mo rafi nangi terɗe mum jokkodire gorel teya joni jittuɗa hoorema hano hannirta ni an gonduɗo e diabète tension hémorroïde cholestérol ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje mo nangata taare ustaraɗo goragu ƴettu gorel teya joni mbiya alhamdulillah gorel tey ene safra rafiji kewɗi ɗin mbawa limtude gorel te ala rewama ko ha kono wargani a wulna ndiyama ha wula itta hen ko ñamirɗa mbaɗa hen aɗa yara no jaro liptoni ala produit chimie ala rewam joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni
kala jiɗɗo hebde gurel te wonande ɓen wonɓe to dowlaji dentude America jokkodirta koye biteɗo Abou Sow kawral Fouta business mbatta ko plus en 347 701 56 77 tawi ko gonɗo to leydi France jokkodirta koye Harouna Gayde mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi ko gonɗo leydi Sénégal jokkodire Mamadou Gayda ko 77 128 23 46 so tawi ko gonɗo leydi Mauritanie jokkodire Boy Niassa ko 47 85 20 96 gonɗo leydi Côte d'Ivoire jokkotirta koye Hamidou Ba plus 225 01 53 115 154 so tawi jiɗɗa koko ɓuuri ɗo labde nata koye site internet tappa www.gorilti.com fof noon koye minuscule mayi dendagal ɓuure e nafoore gorilti mayi kadi ko gorilti wawi safrude dendagal rafiji safrata so tawi aɗa yiita hoore ma ƴetta so tawi a yiitaki hen hoore maɗa goppa gorelte ko lekki ki Allah addi gam faabade yimɓe nokkodirana e gorelte juule mo wuuri yen jul kewɗo ko ɓatake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur walla mbiyen docteur Kidira le grand guérisseur docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade wonduɓe hémorroïde tension seero koyɗe guloje keeceje musoje dendagal rafi mo gonduɗa mo jiɗɗa ha tampeɗo ɗon kebdeta a fiyama jokkodire grand guérisseur docteur Djibiso joni jiɗɗa hoore maɗa le grand guérisseur docteur Djibiso ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe goragu waɗoɓe éjaculation précoce jokkodire le grand guérisseur joni jiɗɗa hoore maɗa docteur Djibiso ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Kidira base makko taweteɗo to Kidira nder leydi Sénégal kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko leydi Sénégal ko 00 221 77 184 62 15 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko leydi Mali mbatta ko plus 223 70 85 72 47 omo andina yimɓe kadi tawateɓe nder leydi Mauritanie wonde base makko nakcote ne gollo ha joni tawe ɗon miñi ko biteɗo makkiɓam ko bawɗo golle ɗe labdoridu nunɗuɗo numéro mum téléphone ko 34 83 26 89 le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiye dendagal kilineɓe mum e dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa juule mo wuuri yo juul kewɗo yo Allah rokki en kadi tawede oɗo saaha mo wuuri eɗen ɓeyde diine men ustaki allahumma amina kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo tati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah gorko mo ligseyba gural yaro e sawto tawi ɗon koto karallagal ha mbawani yiide en to banggue YouTube woni nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah gorko mo ligseyba gural yaro habaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗenan jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade hono muhtara wuldahi e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui a seeɗa hanki o ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi wonde kay e nder waktuji nogas nayyi e kolki cakkitino ɗi holkisa hen ko ujunere e temedde joyyi e capanɗe nayyi e jeetato neɗɗo e nder holkiso he noon hen temedere e capanɗe joyyi e jeegomo neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe sappo e goho kepti cellal men paati galleji men neɗɗo goto hawri hen e ladial
ɗemngal ina teska noon ɗeɗo balɗe joyya balɗe jeegom sakkitiɗe e kala ñalawma mboroso ne ɓeydo ƴellitade e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen étudiant mauritannajo goto biyetenoɗo Sidi Mohamed Wula El Hales o wasi fittande makko aseta hanki o to Tunisie to leydi Tunisie ko joliɗo to noon o yooli koye maayo hango o wuro witengo monastir tawatengo e nder leydi Tunisie ambassade leydi Mauritanie tawateɗo to leydi Tunisie darima hen dole mum no ponno ko fate on kabaru ɓe kolliri tigui e nder réseaux sociaux ji sarima hen kay wonde ko étudiant ji nayyi Mauritannaɓe joli hen basi pittali men kono noon on habaru o holliri wodani ko source officiel hollir tigui wonde ko étudiant goto Mauritannajo kañuma wasi toon fittande mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen vaccination taw ko campagne vaccination woni tigui ñakkude sukaɓe yaroɓe duuɓi yaroɓe kay ɓe cuwa dañde hitande ha yetti duuɓi joyya fuɗɗima taw ko haɓade rafi biteɗo polio minute fuɗɗima aleta hande o tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e nder muqaddaji jeenayyi tawateɗi e nder nokcotta lamorgo leydi Mauritanie ñakko ngo noon joofi mbiɗen ko ɓen sukaɓe yaroɓe 0 ha 5 ans woni ɓe timminani hitande ha yaroɓe duuɓi joyyi so foori hono no holliri kaya jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade leydi ndi ma ruma jarib o noon yetto kadi muqadda mbiyeɗen ma yetto muqaddaji jeenayyi tawateɗi e nder wilayaji tati tawateɗi ɗe nokcota ma ɗum ya kadi haɗo muqadda to wadanaga noon tawe kiloji métre uji capanɗe nayyi e joyya lawol fade butel mit ɓe kolliri ɗon ñakko ruma jarribo ñakko ngo noon fuɗɗi tigui ruma ñakko ngo noon fuɗɗima tigui ko alata hande o tati lewru morso ma ɗum ya noon ha jeegoma lewru morso ndu gonɗen ndu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen debbo goto Mauritanie najo janoɗo hijjore mum hikka wasi toon fittade mum o wasi fittade makko noon ko ñande talata ɓennuɗo ɗo to wuuro Médina o hawri Allah jalla noon koye e nder juma nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam omo wiyata noon tislem mintu abiya kotto on e nder wuuro Médina no o wira e nder bamule biteɗe albahim ko caggal kay nde o juuli waktu makko subaka woni waktu salade koye gan sagam o hooti e joomi ko eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardiɗi kabaruji men IPR ko union pour la république ko landa laamu ka ardino landa ka noon ko biteɗo Sidi Mohamed Wula Taleb Amar kene wona joni duuɓi tati kanko ardi landa ka holliri noon aleda hande o waɗi démissionné ha laaɓi woni tigui woppiti ha laaɓi gardigo landa ka e oɗon poste mo ardino ɗum noon ko aleda hande tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi commission noon taƴama tawi ardi on commission ko hoore jagoɗo leydi ndi biteɗo Mohamed Ewla Bilali kañum suuɓa e oɗo saaha joni yo ardu on commission noon halfina tigui ko suɓade kay lomto makko woni tigui gardotoɗo landa ka ɓe kolliri kadi landa IPR ma waylu indi mum ha laaɓa kanata wiyede IPR ka wonta ala insafa ɓe kolliri kadi e ɗeɗo balle garoje ma wayloji kewɗi mbaɗe kay e nder ka ɗon landa wiyete ka IPR ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗe noon jeen ha to legal Kermassar gendarmerie nationale mo leydi Sénégal halfinaɓe nden kay kisal legal ngal ɓe kolliri tigui pawi juuɗe mabɓe e fedde wuyɓe fedde ɗe ɗon ko sagataɓe sappo e tato ɓe dartono noon ko wujjude e jawdi janani e baali janani e nayyi mumen kala woni ko wiyete volde bétail e ko wiyete trafic de drogue ɗum hinde chanvre indien ko gendarmerie brigade territorial mo Kermesser kañumen teeɓiɓe ɓe nangga noon koye nder legal bitengal Darussalam ɓe tawrama drogue kewɗe no fewi e arma blanche woni labɓe e jasije gueɗe baɗe noon wondude e machine aji pewnoji kalisaji ɗi moƴƴani woni fobiyeji ɓe tawrama kadi koppereje kewɗe no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Nioro Darussalam ko wuuro tawatengo e nder commune mo Nioro région mo Kaolack ko gorko goto jaarowo e duuɓi capanɗe joyyi tawa ɓoggole e dande mum ene haɓɓi e lekki ene welta o wondani e wonki makko ñande aljuma ɓennuɗo sanga 19 heures woni 7 heures kikiɗe ko gendarmerie mo Nioro noon kañumen liggiti ɗon goskiki hollirama noon ko mécanicien noon Costa gadano mo gendarmerie holliri tigui nder wonde ko bartiɗo e nder enquête noon hollirama kadi wonde ko desɗo mo jogui sukaɓe jeegomo tawa
hollirama noon o wona tigi karɗo cellal to banggue hakkille woni mo wondi ko wiyete maladie mentale ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen on fanno ha joni to Touba to legal bitengal gara Boumakka to ley wuro Touba finiri toon ko sunare mawde no feewi e nganu mawɗo caggal kayde ɓe pini ɓe tawi biteɗo Elimana Thiam ine wara ine wedda tigui e nder huɓere wotere nde gasani mahede walla nde hoɗaka Elimana Thiam noon ko suka tokoso mo duuɓi 14 ko apprenti menuisier métallique o gollotno koye baba makko to legal o wara o wedda ɗo noon legal ngal wiyete ko tabaxia noon ngal innira ɗum Allah e maggal hewde bandiji jamma e ñalawma kala police noon udditimo Touba udditi hen losgoji mum jaajji no fewi beele ɓe gando yoɓeɓe fittanu makko e hol sababu kadi ne jooɓo fittanu makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laana ndiyam laana ndiyam jollunoka 150 e nayo neɗɗo yinnoɓe ɗannade ɗanne suuɗi ayrum woni les clandestin taw ko rewɓe e worɓe kala e nder kar laana sabu tawe hen rewɓe ɗiɗo wonduɓe bebbeji mumen to koosi laana ka noon ko umminoka Saint-Louis ka yitama noon e ka paani walla ko ɗeɓi yiwde e nder maaje kaɗɗe to leydi Maroc to nokku biteɗo Dakhla noon tawe 1,750 kilométre hakkude mum e Dakar laana ka noon ummiruno ko Saint-Louis gila ñande nogas jeenaya lewru morso lewru juin mayno ɗum e ka jolnuno mbiɗen sagataɓe Sénégal naɓe Guinée naɓe kene qime ha 1,7 neɗɗo kaggal noon nde ɓe paaba fodde waktuji 49 woni balle ɗiɗi eɓe mofta kay e nder galle goto caggal ɗum noon ko nden tigui ambassade mo leydi Sénégal tawateɗo toon to leydi Maroc ko toon tigui wawi jokkodirde mabɓe kamɓe foof noon ɓe kolri oɗo saaha joni yidde mabɓe fandar mabɓe kay ko wallede haɓe koota e juuɗe koreji mabɓe to leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sukaɓe élevage tawateɓe leggal yof helnoɓe taabi banguji mumen e palanteje kalasuji mumen gam yidde hollirde kay fende yidde hollirde kay uddugol école aji hollirama tigui enquête udditama e mabɓe taw ko enquête gendarmerie fuɗɗima teɓade ko ɓuuri tengtude noon e yitinade e ɓena teɓaɓe ko biteɗo o mo yette jeeyi o jibina ko 16 mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi woni 2004 to Dakar ko hollirama noon o waɗanno ko classe 4e année to lycée mo Yoff e oɗo saaha joni mo tawe juuɗe dadiɓe ko proviseur lycée o noon kañum porti plainte contre X gendarmerie o noon nana dari darde mum ponno beele kay ɓe mbawa teɓade dendagal ɓena sukaɓe élevage ɓe juuɗe mumen kay moddi e kelgol ɗiɗon banguji ɗeɗon palanteje école aji ɗi kala inspecteur d'académie Dakar mo hono biyeteɗo Sédika Niang o ari tigui ha e nder oɗon lycée o yiri guite makko no bonande nde foti o holliri hen mette makko mawɗo no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen subaka aleda hande o tati lewru warso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi Macky Sall hoorejo gendi ɗi ƴetti laana makko diwaka ummima Dakar o yaɓini Accra lamorgo leydi Ghana no yumoto noon ko tawtoriyede battongu 60 sommet ordinaire ketala bitegal CEDEAO taw kadi ngun batu ko aleda hande o jotto ɓe joɗonto noon ko gonka leydi Guinée wondude leydi Mali e leydi Burkina Faso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Angleterre walliti leydi Sénégal ballal paydugal no fewi ballal ngal noon e qime ha 1,3 million taw ko haalisa o ngal ballal noon ngal midde wallude leydi Sénégal kay no ƴellitiri to banggue sanitaire uji mum woni tigui to banggue cuuɗi mum cafriɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko ci leydi Sénégal jagorgal leydi ɗi kalfinade ko fate cellal aade holliri tigui wonde ñalawma hande o ko wonde ko e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko 950 yimɓe ɗiɗon woni holkisaɓe nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi hen 19 tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 kepti cellal mumen hay goto noon ala tampuɗo leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni 86 ujunere fawi 160 e yimɓe tato so tawi ko winditiɓe dogol coronavirus ko hebti cellal men ɓe jettima 64 ujunere 160 e yimɓe tato so tawi noon koɓe fittali mumen wasɓe pittali mumen rafi o ɓe jettima ujunere 160 ujunere 960 e jeetato so tawi no ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe koɓe 101 neɗɗo so tawi noon koɓe rafi o so tawi noon ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen e nder leydi he kala ɓe jettima 1,490 ujunere neɗɗo ene fawi 560 e go neɗɗo to leydi Sénégal ha joni ma en jaaha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor Abdoulaye Balde AC maire omo wayno omo hokki
enseignant université Assane Seck omo nde woni e mairie ndi omo hokkiɓe 50 neɗɗo fodde terrain-ŋaji poɗɗi goto fof e terrain muɗum. Joni noon kamɓe enseignant ɓe ɓe jaltini ɓe mbi ɗeɗo balɗe eɓe jiiɗi jooɗade ɓe mbaɗa réunion mabɓe ɓe innira nokku o cité Ablaye Balde. ɗum woni koɓe kalani ɗum ɗon yimɓe ɓe ko ɗum ɓe ganni so Allahu lamɗo jaaɓi ina wayno altina garowo ɗo ɓe jooɗoto. Cardinal eɗen gandi gonɗo ɗo henna o habri ina wayno kamɓe de église mabɓe gonɗo ɗo mawɗo o président de la république koko fewnannoɓe. ɗum noon ina wayno ko hande ɓe jogori uddide oɗo église. ɓe noddi noon cardinal gonɗo to e Kaolack, cardinal gonɗo to e Kolda, gonɗo to Oussouye, ina wayno kamɓe fof ɓe jogori arde hanke ɓe mbali koye messe iduwanade président de la république. ina wayno église aji 5 goni ɗo e nder Ziguinchor, kanƴe fof président de la république gollanimaɓe fewnaniɓe hay goto meeɗani fewnandeɓe. ɗum noon ɓe beltanima Allah, ɓe beltanima président de la république. ɗum waɗi kamɓe fof ɗo ɓe goni ɗo ɓe mbi dande nde ko wotere, so wona président de la république ko waɗi ɗo henne ko waɗaniɓe ɗo henne ko ɗum ko gila Sénégal heeɓi indépendant fewde joni ɓe meeɗani dañde ɗum mbaɗanowoɓe ɗon. Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaka Keɓe gorko mo Mbotto, jokkodirde kabaruji ɗo fo ɗo e Zig FM, jokkodirde e Weltare TV. Ghalii Abuu Bah, yo Allah hokki en walde jam. Allahumma amina seydi Keɓe, golle ma jooɗiki peewi. Tennumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗena, to leydi Mali ma en jaa ha to Kati e nder kabare goto woni nokku to ɓe keewi yarde jarameje mabɓe doloji mabɓe ko sagataɓe ɗiɗo kabno toon e nder haare o noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe. ɗum wanno guila ñande aleta 26 lewru juin maydu ɗo ndu e maydu ɗo ndu hende noon ko ɗon hollirama noon ko joom hollirama noon ɗum waɗi ko guila ñande 26 kono ko oɗo saaha joni kabaru o sakti ko biyeteɗo BCM kañum tigui idi warde hen goto biyeteɗo seka o fiimo noon ko laaɓi e nde o fiimo laaɓi noon ko ɗon tigui yimɓe ɗon nde o fiimo laaɓi noon o yiiɗi dogde ko ɗon tigui yimɓe tawnoɓe kañumen tigui diddimo mbawi ñukade makko nanguimo jinno tigui ko nawdemo juuɗe police o wone sudde konngudi noon wonde hayso namata police ni so soka haada tan ko sokede ɓooya o yaltine ko ɗon tigui yimɓe nanguɓem ɓe cegdele men gone fiidema ko goto yaltini laaɓi fiimo hen kankone biyeteɗo seka o ko ɗon kankone o wasi fittande makko nde suuri Sangare ko commissaire police mo premier arrondissement nde nani on kabaru kañum tonnili toon duddiɓe muɗum e oɗo saaha joni lesgoji jaaƴinana uddita hen ha joni ko leydi Mali kettoɗen to leydi Mali commissariat de police mo Sira Koro me guettanam e gardugol commissaire divisionnaire biyeteɗo Fanciana Coulibaly ɓe teɓima gorko goto tawi ko faux technicien de bâtiment puntanoɗo yimɓe kala saaha omo wiya ɗumen ko spécialiste ko fati e golle finition galleji mateɗi taw koye maadi ganduntewoni mahadi moderne ko wayno kay wadde ko wiyete tuilaji walla décoration nder e boowal kala koye on fanno heewi wiide ko ɗum woni golle makko o funti yimɓe hewɓe noon o funti yimɓe felmima yimɓe hewɓe noon o ñaami ɗum e million ngaji kewɗi tawi kadi haydara ala ko gollini ɗum ko caggal noon nde police Sira Koro ɓe guettanam nde keɓno kay plainte ji ɗiɗi ko fati e makko ko ɗon tigui ɓe ummini ko fati e jiilaw makko e ballal de yiɓe witeɓe hinde BR woni brigade de recherche noon e gardugol commandant major de police biteɗo Seydi Sonoko alias Papare nden noon o teɓama o tawa nden tigui o teɓama o nawato commissariat ɓe tawimo tigui ko escroc molanteɗo Allah no fewi o jogui ko document ji e nate jooɗe finition ngaji e vidéo ji galleji taw ko pewnaɗi garɗo joni pewnaɗi taw ko finition joɗɗo no fewi o holliri yimɓe wonde ko kanko golli ɗum caggal ɗum noon taw kadi ko bawɗo haalde no fewi so a hettimoma tan so tawi a renaki o nawata hakkille maɗa yimɓe hewɓe noon ɓe o haalde mumen taw ko joom galleji mateɗi joom galluji o facture ɗumen facture aji kewɗi no fewi o adda échantillon ngaji seeɗa o namda ɗumen yon dokkuma ko wayno avance ko soodi
matériel fuɗɗade golle so heeɓi on haalis ko ɗon majjata o yiiloyo kadi yimɓe wonɓe ɓe funtim kollirama tawama noon nde o teeɓam tawama tigui omo jogui inde kewɗe no fewi e nder inde ɗe o ɓuuri andirede saaha omo wiye Adama Kone saaha kadi omo wiye Adama Coulibaly o tawama kadi o tawama kadi omo jogui adresse uji kewɗi no fewi e compte banque uji kewɗi o waɗama déféré noon yeesa parquet mo commune 4 kila aljuma 16 lewru juin 2022 on nawa to maison centrale de Rém woni galle mawɗo kaso tawateɗo e nder Bamako e oɗo saaha mo tawe toon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi to leydi Mali ko to leydi Ghana paaɗen to Accra ko lamorgo leydi Ghana joɗima toon noon aleda hande o tati morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi batu catawadu wattongu 60 lawol ko fate sommet ordinaire mo catala CEDEAO batu ngu noon ɓe joɗani ɗum ko wonande ɗeɗo leyɗe tati woni leydi Mali leydi Guinée Conakry wondude leydi Burkina Faso ɗeɗo leyɗe tati jawade oɗo saaha joni fedde CEDEAO taw saabi yowede de ko wadde ɓe coup d'état kamɓe leyɗele tati kala hay goto noon e ardiɓe ɗeɗo leyɗele tati de limtinen hay goto e mabɓe tawtoraka batu ngu waɗi noon ngu joɗima taw ko a wi kolo woni hay goto goɗɗo ala tawtorade batu ngu so wona ɓen jeeyaɓe kay e catala CEDEAO te batu ngu udditi noon udditi discours udditgol batu ngu taw ko Jean Claude Kassi Boro kañum woni président commission CEDEAO nde udditi batu ngu noon e nder discours makko holli hen tigui wonde Afrique de l'Ouest yihino tigui ha yatiri yesso no fewi ha waɗi tabal manggal no fewi to banggue démocratie e oɗo saaha joni gonka leydi Mali e gonka leydi Burkina Faso wondude tigui e gonka leydi Guinée Conakry wadɓe kay coup d'état e oɗo saaha joni o holliri wonde nder Afrique de l'Ouest démocratie mum yatiri ɓawo no fewi ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni noon e nder nguɗo batu joɗigo e ɗamina tigui ko fati kaye leydi Burkina Faso e leydi Guinée ene sikka tigui ma sanction ngaji pawe e dow mabɓe saabu koɓe kolliri transition moɓe kamɓe dadiɓe darguiɗɓe laamu ngu ɓe kolliri tigui transition mabɓe jiiɗi ko nder duuɓi tati so tawi noon ko leydi Mali ene joga leydi Mali ne jogui yakare mawde no fewi e ɗama muya mawɗo kay wonde kay sanction ngaji pawaɗe e dow mum e embargo pawaɗe e dow mum ma tigui fawte ha laaɓa e nguɗo batu walla kay hay no fawtaka ha laaɓa ene ɗamina tigui ma woto ko hoybitina e ɗeɗon sanction ngaji ɗi ɓe pawi e mabɓe saabu kay hollirama tigui laamu leydi Mali waɗi tabal manggal no fewi hollirde tigui wonde kay yiɗani kamɓe addunoɓe leydi laamu ngu ɓe jiiɗa ardade à vie woni tigui won mayde e laamu saabu kay ɓe kolliri mbaɗi tabande mawde ɓe kolliri hay ko fati calendrier subgoji ɓe kolliri noon élection communale et locale ɗum waɗata ko ñande juin 2023 so tawi ko subgoji sarɗiyeji leydi ndi waɗi to ko ñande octobre 2023 so tawi ko subgoji ko fate ardade honde hoorejo leydi ndi ɗin noon waɗata ko février 2024 e nder mars 2024 wonata tigui fin ha laaɓa woni gasa ha laaɓa ko fati e laamu transition ngu ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Guinée Conakry délégation onusienne e gardugol Mahamada Sala Anadifa kañum woni représentant spécial secrétaire woni kolal kuuɓal ketala loni e nder Afrique de l'Ouest o yetti ɓe jettima Guinée Conakry ñalawma hanki o ɓe joddima noon e premier ministre leydi ndi leydi Guinée hono biteɗo Mahamada Biovugui ɓe joddima kadi e ministre des affaires étrangères hono docteur Maurice Sanda Kouyaté ɓe joddidi ko fewi noon ko fati e gonka leydi ndi ko adi noon koɓe ummo e nder leydi he taw kadi ɓe joddima e ɓeena witeɓe presse woni tigui jandiyankoɓe leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Benin paaɗen justice mo leydi Benin fuɗɗima guila aljuma wadde kay saisi dendagal ngaaluji e jeeyiji on taw ko biyeteɗo Sébastien Ajovan noon ko jomma ngaalu no fewi won d'affaire kewɗo haali no fewi ko neɗɗo dawrugol kadi saabu kay sungoji bannoɗi 2016 o yehino kay gam yidde daftodirde e Patrice Talon hoorejo leydi ndi ko fati e sungoji yidde ardade leydi ndi o waɗama condamné o ñaawama o tañanama duuɓi 5 e kaso mo yoɓa amande kadi 150 million taw ko franc CFA ɓe ñawrima noon ko saabi ɗum noon ko widemo kay waɗi ko fiyete fraude TVA e oɗo saaha joni dendagal kaake makko tawtoɗe e nder villa makko tawteɗe to Cotonou woni résidence makko laamu ngu ƴetti ha laaɓi yiyama hen fotiyaji e werlaji makko puɗɗima kay saisi seeɗa waɗede saisi e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto Congo Brazzaville paaɗen Léono 10 mottam ko neɗɗo dawrugol o jeeya koye landa PCT woni parti congolais de travail ko parti landa laamu kam e oɗo saaha joni noon ko jembinoɗo gam yidde arditade e nokku to woni to wiyete Wesso yidde kay wontude sarɗiyanke e on nokku inde makko noon sortama e liste ɓen kay yimɓe wonde candidat ji taw ko
ko sumgoji ɗamniɗo wadde ñande sappo lewru juillet nde gonɗen ɗum saabi inde makko sortede noon ko caggal fildemo lefol gotol vidéo e nder vidéo he noon omo haala hen konngudi ɗi ndewani Allah jokkani en ɗam taw ko konngudi leñmago e heedemago e nder vidéo he noon holliri tigui e nder circoncision mo yiiɗi ardade o kay holliri kala neɗɗo so tawi kay wona jeeyaɗo e lamda PCT woni lamda laamu ka walla so tawi wona jeeyaɗo e leñol mabɓe ngol fotani tigui wiide ne fooɗono ardade oɗon nokku ɗina konngudi noon beelani hay goto hay yimɓe makko ɓe wondi to banggue PCT kolliri hen metti mumen no fewi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha inde makko sortama o hayti jeeyede kay e ɗina biriji ɗaminiɓe yaade sumgoji ñande sappo lewru juillet ndu gonɗen du koto leydi Gabon paaden ko hitande wotere heddi e sumgoji hooleji leydi e nder leydi Gabon saabu kay ko 2023 so aɗa ko faali ko nen ɓe poti wadde ɗiɗon sumgoji aseɗa hanki noon ɗiɗi morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi landa taw ko landa lunda ɓuurko ngaruɗo no fewi tekale démocrate ɓe jooɗima congrès mabɓe gada noon e nder oɗon congrès noon ɓe kolori tigui wonde ɓe cuuɓima biteɗo Guy Zumba Ndamba gonnoɗo président gaddunoɗo landa kam ɓe cuuɓimomo tigui ɓe mbaɗimo reconduit yo addu yo jokku addade landa kam kanko Guy Zumba Ndamba noon o wonno tigui neɗɗo laamu wum saabu kay fodde duuɓi nogas o meeɗino wonde président assemblée nationale leydi ndi ko addi kay komo yalta landa laamu ha laaɓa en 2016 o tawtoyi landa lunda e oɗo saaha joni noon ko kanko addi ka landa wiyete ka les démocrate habruji men ɗemngal pulaar habruji men jolam jaɓeri sen ummima to leydi Gabon habruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paaɗen mayɓe keewi barmuɓe carima no fewi e nder ngoɗo wuuro wiyetego Slovisk caggal kayde laaɗe diwoje ɗe leydi Russie wedde mabɓe bomboje e roquette aji kala hollirama noon bilan o en keɓani bilan kono bilan muusi no fewi wuuro Slovisk noon tawi tigui ɗo funnague leydi ndi e nder région mo Donetsk ko alata hande o noon bombardement o waɗi galleji kewɗi oɗo saaha joni duppito jeegue ko cuumuji tawate toon koto leydi Pakistan paaɗen mini bis goto dimdanoɗo yimɓe ha heewi waɗi accident o yani koye baltola ko aseɗa alata hande o ko famɗi kala noon sappo e jeena neɗɗo wasi hen pittali mumen fodde sappo ina neɗɗo kadi barmi hen barmande musa no fewi koto leydi Russie cakkitoɗɗen pettanɗe mawɗe no fewi woni tigui explosage aji mawɗi tanama e oɗo ñanama tigui subaka hande o sanga wendoga e nder ngoɗo wuuro wiyetego Belgorod noon ko wuuro tawetego nder leydi Russie ta woɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Ukraine gouverneur diwan o noon hollori tigui wonde yimɓe tan mbasi hen pittali men waɗi kadi yimɓe hewɓe barmuɓe hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongoɗen habruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nata ɓosol Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on